Ngoɗo wuro wiyete ko Fanay tawete ko e région mo Saint-Louis département mo Podor taw wuro ngo ene limte e gure ɓurɗe mawnude e nder département mo Podor. Fanay gila covid-19 naati taw eɓe nari darde maɓɓe lan gila e mairie o ha e sukaɓe wuro ngo ene dari ngam haɓade oɗo rafi bonɗo ɓe mbaɗi e nder wuro he walla mbiyen naatirde wuro ɗo ko wayno test walla forme de flash ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi ɗon haadema nadde wuro ngo walla haadema yaltude ngo ko ma coɗoɗa ɓe testuma nde puɗɗa yawtude ko ɗum saabi ha joni eɓe jokki darde maɓɓe eɓe jokki wadde teste maɓɓe boyja bisimilla ma kalana bandiraɓe. Ceerno Yaya a salminama calminama onon spectateur uji jooɗiɓe ɗo e mais ɗo moom woni point check département Podor ala ko ummina men sowona yidde wallude ɗiɗɗi leydi Sénégal saabu coronavirus o nene nder leydi ndi ina dogi waɗ circulé mais ha joni en cuwa yiɗɗum e Podor wadde enen en ala ko mbawɗen sowona darden mbaɗen défendre département meɗen ha corona wasa hebde meɗen kala oto garɗo e mbaɗa ɗum testé hen jeeya darde men e darde coronavirus o oɗo woni appareil biyeteɗo thermoflash ko o woni thermoflash o waɗirte test ha ɓuura ɓeyde famde ha pulaar wawa ɗum famde o yaltinata coronavirus o so tawi aɗa wondi hen kañum waɗatma signalé tawi a wondani hen kay ɗum tan neɗɗo fof ɓurno yidde e ɗum wadde yo jaam ɓooy tan ile ko yo fewwa yayaji. goto e sukaɓe wuro he ene wiye Maysour Ndiaye ene setto holi darde ɓeɗo ɓe darinde Maysour Ndiaye. Maam Ceerno Yaya mi salmini hettiɓe bawal yeɓoɓe en de kam mi sifti tan ko golle mabɓe moƴƴe guiɗe ɓe gari ɗo kam en ɗo en dawat en respecti golle mabɓe kadi hay oto goto yawta oto garɗo fof maɓe test ɗum eɓe ƴeewa ko température mum gayni kadi mbiɗum yo soor minen kam ko golle moƴƴe tan min jii tan ko liggoɓe jeewen kam e piije ɗum nin eyyi kam ɗum tan min ceerti hen machallah en jarama kamɓe foof en jarama hay maire kañumne mbaɗɗo initié affaire o kañum kadi yettama hen eyyi saabu kañum ko ɗum hunde moƴƴere saabu ɗum ɗo joni wonko ɗum wawi falade ha heewi saabu neɗɗo ne wawi ummade banggue goɗɗo ara ɗo a tordo yawta joni naata nder wuuro ngo wodɓe raaɓe toon e so rewi ɗo kam testama ƴewama température mum tawa ene waɗi élevé ma yimɓe mbaw ɗumnin ɗum ƴeew taw wonko tawi ne wondi hen walla wondani hen e ko ɗum woni moƴƴere dal min jettimoɓe min jetti monsieur le maire min jetti kala mbaɗo hen joomum dal ko ɗum ɗo wonno ko SGTV addanno on e oɗo ñalawma e reportage caméraman Yaya Touré.